أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد ummatore julɓe fulɓe ɓadiɓe dayiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kenya e dow induki limgal nyalɗe mi woofi mi wi'i jewetati ko hande woni jewetati ande nyande hoore ande nyande mawnde mana sappo e jewetati lewru korka hitande ujunere go'o e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e joyi e guki annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam daga gelle makka hoti gelle madina hototirde e nogas e jewenayi lewru mboyi hitande ujumeje ɗiɗi e nogas e nayi ɗon bo limgal girigori dañeki annabi isa mo jam allah tabbitani. En sheda en janga deftere jomirawo ko mbiyen dewtere jomirawo genal iwgal iga geno modibbo meɗen tilimɗo malam awwal e foɗana en ayaje min bo emi firtana en ayaje ɗem e ɗemgal fulfulde ɗemgal baba Kenya en mbali e nder suratul ra'di aya ka nogas e ɗiɗi ulaika lahum uqubad-dar hande bo en ummoto e dow aya ka nogas e tati won ɗon jannatu adni. جنات عدن يدخلونها ومن سلم من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدير والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدير. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدير والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدير. jomirawo ɓagiɗo sheniɗo wi ulaika lahum uqubad-dar ɓe tommaɗa ɓe min bolwi haala wallazina sabaru muñuɓe e dow ko mbiɗen Kenya haalaji ɗuɗɗi sabaru ala ɗa'ati ɓe kaɓɓi ɓerɗe maɓɓe dow ɗotanaki jomirawo weli welama nde jomirawo wi nonni ɓe gaɗay bala'i jarraba jomirawo to jarribake ɓe hunde no ɗum teddiri fu shoka kuna mbiɗen en bolwi dow ɗon hande relluki goɗɗo muɗum na relluki asar goɗɗum nyiya ɗum na ama daideki ko dañeki ko daideki e goɗɗo na fu muñi e dow maji non bo haɓɓi ɓernde muɗum e dow geddi jomirawo sali yedduki jomirawo muñi ko ɗum belɗum ma ko waɗete ɗum hanum waɗata ngam ma lataki muɗum huli Allah ɓe gaɗi ɗi ko ibtiga a washi rabbi yimɓe ɓe nufi zati jomiɓe nden kadi bo aqamu salata ɓe dardi julde ɗon ma en bolwi haala mare ɗuɗɗum wa anfaqu mimma razaqnahum ɓe nyamni daga nder komin kokki ɓe sirran wa alaniyatan sadde wonde e suuɗi banda hanko hemo o hokki hamɓe ɗiɗo tan andi wa alaniyatan sadde wonde bo to ɗum nangi shaka jama'are ma o nyamna yimɓe ɗuɓɓe shaido wa yadara'una sayyi'ata bil hasanati to ɗum waɗaniɓe kalluɗum hamɓe bo ɓe mbatoro boɗɗum to ɗum waɗaniɓe bano aljalu domare hamɓe bo ɓe mbatoro muñal
to goɗɗo tawi torruki ɓe nder ɓandu maɓɓe ko jawdi maɓɓe ko neɗɗaku maɓɓe ɗon ma ɓe muña ɓe ño'a ɓernde maɓɓe har Allah wangina gonga. Jomirawo ulaika lahum uqubaddar, o to saare wonde tabbutunde bo hayre wonte ɓurde saare fu tabbitaniɓe woni aljanna, ay al aqibatul mahmudatu fi daril akirati. To ɗume wonte non uqubaddar? o hiya jannatu adin, aljanna jonde iqamatin yadkhulunaha, kaɓe nastata ɗum hum hamɓe tanna a'a waman sala kerol laɓɓinɗo kuugal mum huwi bongal huway amana nuɗɗini min abaihim daga baba emna wa azwajihim rewɓe na wa zurriyatihim teriɗɗiraɓe ɓikkon taniraɓe ɗum fuu majum tagu e nastida e majum aljanna. To ɓe huwi kuugal bongal hamɓe ma ɓe liɓe dow kuugal bongal he nastida e maɓɓe ɓe fuu maɓɓe aljanna, wala goɗɗo mo ɗalata nder lenyol muɗum, amma e dow sharaɗi wiigo hanum on huwi bongal bo ɓiliɓe hamɓe ma dow kuugal bongal. To huwi kuugal bongal feere muɗum kam hamɓe bo acciɓe dow kuuɗe kalluɗe to hendiri e maɓɓe, kerol jonde duniyaru tan hanum e maɓɓe, e lahira kam ɓe dafata ɗum ɗume manum ma nafata, yi'ataɓe nantaɓe gam eɓe hiite hanum bo e aljanna. Won ɗon giɗanɗo hoore muɗum e lenyol muɗum fuu hi'a ɗum e nder aljanna sey daro daga duniyaru waɗa ka kimtsaki ɗum, kai nda ni gaɗoton, kai nda ni gaɗoton, kai nda jange, kai nda juule, wane a juuli bo, wance on juuli bo, kai minanta e on janga, e kimtso ɗum yiɗi tattaro ɗum fuu majum dillida e majum aljanna. Amma to acci ɗum e ɗo duniyaru sakaka ko hanum on dariɗo ni, to kadi to hanum on nastuma aljanna ɗum. Ngam goɗɗo sahabojo annabijo sallallahu alaihi wasallam oyi mi tora annabijo mo tora goɗɗum, oyi mi toroma goɗɗum, oyi to mi yiɗi mi latto aboki yaadu maɗa e nder aljanna. Annabijo way da to a torake no goɗɗum, oyi ɗum kanjum ɗum ni, oymo to walliran darnuki julde, walliran daranaki julde amma ndeyma nafe e farilla, walliran non min bo mi wallirma nin ton ni. To ay kenan he a wallirimo ɗowtake nden nde o wallirma ana hisnukima to wodi ceeto ɗum ma ko, ngam wodi ceeto hakkunde meɗen, amma ceeto ɗum to ɓoggol juldanku taƴi ɗum ni ɗum waɗatako, amma to wodi ɓoggol juldanku a julɗo mo julɗo ni Allah hokkay neɗɗo ceeto, woɓɓe daga nder yimɓe muɗum he ceetina ɗuɓɓe, kowa Allah hokkay ɗum ceeto, banda ceeto annabo en, banda ceeto wolo en, yimɓe non ma ɗum hokkayɓe ceeto, kowa ɗum ɗum daya ceetina kerol ko yiɗi, kowa e ko jomirawo hokkata ɗum. To e ceeto ɗum sharaɗi majum mo ceetotoɗa on wodi ɓoggol juldanku hakkunde moɗon, to wala ɓoggol juldanku hakkunde moɗon, hanko e hebnake an a lattake silmuɗo ni on kendiri, wala ne keɓata balliramo, ko a yiɗi wallukimo ma ɗum wallatako. Wa illam ya'malu bi amalihim, ko da lattaki rewɓe maɓɓe e zuriyaji maɓɓe ɗin kuwaye ba kuuɗe maɓɓe, yakununa fi darajatihim, ɓe lattoto e nder darajaji maɓɓe ɓe nastida aljanna takarimatan ngam teddineki, takarimatan lahum ngam ɗum teddina maɓɓe kuuɗe boɗɗe ɓen. Gaɗɗo kuugal bongal on e barka mako ko yimɓe mako ɓen, to ni wodi ɓoggol juldanku ni ko ɓe kuwaye kuugal bangal mako to ɓe nastida e mako aljanna, amma to lattake ɓoggol juldanku taƴi hakkunde maɓɓe, to ɗon kan kadi bane mbimi nder aljanna ɗon wal mala'ikatu, nda mala'ikaɓe yadkhuluna alayhim e bippa fa'aɗo alayhim min kulli babin, ta dambugal ko ngale ɓe nasta ɓe gurto waɗoɓe hidima aljanna, min abawabil jannati awil qusuri, ko nder soroji aljanna, awwalu dukulihim littani ati, daga aran nastuki yimɓe taw aljanna fa ɗon ɓe gatta ɓe gaɗa ka wippuki, ɗon bo kadi littani ati gamma ɓe gaɗana yimɓe murna, yaquluna ɓe giya salamun aleykum, jam tabbitani on hande anon kan on beli, haza sawabu e ndi'i barjandi keɓɗon sande, salamun aleykum jam tabbitani on hande on beli on nasti aljanna, bima sabartum barka muñal ngal muñunoɗon e jonde duniyaru e nder kujeji tati ɗi a ɗowtanaki jomirawo e dow bala'iji den, kadi bo e ɗaccuki geddu Allah, ay bi sabarikum fi duniya, ngam muñal ngal kaɓɓuɗon ɓerɗe moɗon e jonde duniyaru,
فنعم عقوبى الدار كاي ما دلا اسار رغاريره لاتي الجنه اي عقوباكم رغاري مودon latti aljanna kay on beli ɓe ngaɗa ka waɗanki yimɓe albishir Allah hokka en aljanna ka Allah gonga Allah hokka en aljanna to en toraki hende Allah hokku en aljanna miya na ore keci ngaɗe ngay ko kandi tinde en fofa ka en toro aljanna Allah hokka en aljanna yawwa Allah rena en e hiite bo non to en hande tagu maayi ɗum waɗani ɗum hisabi ɗum andini hiite o fa'i ay tagu waɗi asar saboda Allah jama'a asar ɗume ɓuri ɗiri ɗum kulni ɗum jama'a kulni ɗum sanne mi hande tagu dole hula ɗum kam e jooɗi hande ɗum waɗani yari bone duniyaru ɗum fuu majum fa'i fuuna fa'i hirna fa'i woyla fa'i fombina e tefki ko ñamata sudda iyaluji muɗum asiri ɗum fuu majum ɗum sakkitori nder hiite kan ay asar waɗi jama Allah hokku en nder aljanna wallazina ɓen ɗon bo nayanquduna firtoɓe ahadallahi alkawe jomirawo min badi misaqihi ɓawo haɓɓaki maje wa yaqda'una ma amara llahu bihi an yusala ɓe gaɗa ka taƴuki ko jomirawo umri ɗum sona anjum wonte leñol maɓɓe mo woldata e moye ma hanko joni wala mo o woldata moye ma leñol mako leñol inna o saloriɓe leñol baba o saloriɓe goto hande mo o wadata ko sopti o waɗa e fu ɗum heɓta goto bolwanomo ma akko ko wayi a wane na wayi ay min mi hula e wane mi fata e mo woni ma min ay joni ko lekki goti mi yiɗa hawtatamin o kam waɗɗake jama'a daga duniyaru waɗanimo shaida kalluka ayne fotuɗa fu latto labangal maɗa e jungo bandiraɓe maɗa ne ɓernirɗa hu ɗum heɓa goto garoye ma kay wane an kam neni bo wari bo o heƴi o waɗa non ɗum bo e maɗa nawa a gam o ɓurima sembe ko ɓurima jawdi ko goɗɗum ba ne latoriɗa e mako fu barka bandiragu ɗum ni dole yeitoɗa daranamo kay wane an kam neni bo wari dole maɗa fucoɗa e dow goɗɗum ko wulata e nder ɓernde ma ko goɗɗum ko gaɗata e jayri ɗum yimɓe gi'antama ba e jawanima e dow majum to hanko bo wala moye ma fa'omo ma kay gurel ma ko johowo ma wala gam ɓe andi kowa jowɗo wo nangi haalallawol gokkon guddon ay min joni wane en ma ay min joni wane en ma min ay joni daga hitande nden ay min ɗo haalawol gokkon kon ngala hoore kon gurtinta iri maɓɓe bo ta tokkake hakkilo e tawa ɓe ngala gonga e nder hunde ɗum to joni tagu ka kaya muɗum o haɗima kaya mako kaya mako ba an ɗon ma bo to an jogino kaya ɗum a haɗaymo ɗum non ɗum to nden kadi ga o haɗima kaya mako ba tagu joni a haɗay ɗum waɗane yiɗi nder kaya muɗum gam ma o kewtatanakima Alhaji Audu Allah hinnuɗum o ya malam minon de min ɓuuri hulkimo min meeɗi min kokka e dow mo min meeɗa min kokka ɗum hanko mo meeɗuɗa hokkuki dole he a ɓeddanimo a heɓti ko bo ko heɓimo fu way dole to darata ni fu heɓimo amma mo a meeɗa kokka bo wala ko wannuma e mako hanko ma o tammaki ɗume ma e nder jiki maɗa aran ma ngam a meeɗa kokkamo to gam ma noon mo meeɗuɗa hokkuki on o ɓuuri hulnaki nde ma hanko kay mo daruma nde ɓeddantamo nden kadi bo nde ɓeddantamo ma nde kokkatamo ma foti ɗum maɗa ɗum ne watta gaɗa jawdi e a wodi hanko bo o wala samsam bo on joɗori noon o waɗantama usuri e dow ɗume ma to kadi gefeji ɗin ɗi fumaji kowa wodi iri matsala muɗum hokketeɓe godi matsala mum hokkoɓe ma bo godi matsala mum harde wonde to ɗawre nasti nder ɓernde hengi a tagu hanum e mulmulo kayal muɗum hanum ko jeeyi hanum tan hanjum woni hanum alhaali bo anda e juuɗe yimɓe wari e juuɗe yimɓe woytata ko hande ɗum wima esta uwoɓe ma gonga ma gaɗa ka estukiɓe ay ta wodi goɗɗo e jungo a homma ka estukiɓe gam ma keɓa yi'oɓe ma Allah hinnumo bo gonga nawa a mayi shikenan Allah hinnumo fa wane ashe soyti shikenan to Allah hinnu mana wala ko wannimo wodi yi'oɓe har nder ɓernde muɗum ka Allahu akbar amma ɗum waɗi shoyal wodi ko andi o wi'ata ko man ɗum waɗi shoyal Allah hinno wane ma to a helanakenoɓe goɗɗum ɗo kadi yahi shikenan ɗo tagu heɓi mana do'a gonga ittuka nder ɓernde nawai a kerol ka ɗengal hondugo ta ɗum wiyamo hinnayi keɓa iri maɓɓe kam shiryoɗa uwoɓe ma shiryoɓeɗa hinnoɓe ma gonga e to ko Allah hokkuma to an bo mo Allah hokkayi ko Allah giyata mana a relli ɗum na yimɓe ɓen kaɗuma ba Allah haɗuma ta ɓastotomo gaɗa ka tubuki ɓastoɗamo gaɗa ka tubuki
ko goɗɗo hokkuma e nder kaya muɗum fu nana belɗum majum nde ɗum fanɗiri fu getta jomirawo e dow ko dokkal ngal mo hokkuma ni de heɗum joɗo jam Allah sudda asiri wa yusiduna fil ardi kadi to ɓe ɓawo ɓe taƴi mana renga maɓɓe ɓe jaha ɓe gaɗa kam bononda e ɓawo lesdi bil kufuri wal ma'asi nda gedduji nda ma'ana keferaku tsafi ɗum ɓe keɓi fu ɓe gaɗa e dow ɓe keɓa kaya duniyaru heɓuɓe ɓen eɓe keɓayi ɓen fu keɓuɗo e dow ndi ɓeddo han nangi waɗuki gabtaruji ɗum hokka ɗum gonga uwa koda heshi kenya ɗo mi tammi wonɓe dow social media fu ɓe gi'i goɗɗum ɓe gi'i yenade wonde e nyama hite yenade bo ɗum irtinde hite bo e huɓɓa to heɗum tammi wigo ko goɗɗo ɗum waɗi way ɗum uway nde nangi hite yimɓe bo e filitini daɗɗon goɗɗum bo ba taguni waɗa e nder kasa yimɓe fu hakkiloji maɓɓe ummi to ɗum yenade moye e duniyaru ɗu daga joni huɓɓata hite ha nde ɗum tokkiti kosɗe haala ka heɗum tawi ashe way wodi modibbo goɗɗo ko bo mbiyen tsafowo goɗɗo way tokkotoɗo gelleji way e waɗana ɓe magani wuyɓe to yehi o waɗi goɗɗum way shikenan wuyɓe nastata gelle ɗen way hanko yehi gelle goɗɗe sey mo waɗi ɗum hawti qur'anuje ɗe gaɗi bando darde tagu heɗum haɓɓani ɗe kasa heɗum irti gaska heɗum waɗani kade ɗum waɗanta gaska kama ɗum waɗi ka waɗuki hite hende hite gen woji gaska kan woji o wari o hokki qur'anije ɗen o ɗum tubbi lidde ɗum uwi na on geddu Allah fa qur'anuje fa ɗum jeeri nder ɗon ɗuɗɗe ɗum hawti ɗum hokkiɗe nder hite iri bano anduɗa kama way o waɗani ɓe magani geddu ɗum o waɗani ɓe ɓuray ma guyka kam ma halluki hande ɓuri ay ko to way hanju way o helanto ɓe to o helaniɓe o majjiniɓe tagu tokki iri ɗum ay halki duniyaru ɗu e dow tagu mana joɗo e nder maru jam ga joɗake nder maru jam ɗum ma ɗum woni ragare ma mayde dey ko jawtuɗa ko to jawtuɗa dey a maye lahira ɗum bo ta wonni ɗum ton ɗum koteta tagu wonni hotirde muɗum ay waɗi asar ko to Allah renu to gama non wodi ateji geddu fere fere ko wa iri ko waɗata mana tsafiji muɗum gam ma heɓa bo kaya duniya tan naga hala lahira wala ge'o har waɗa tsafi way Allah hokka ɗum e aljanna e de waɗa tsafi hanum jalo woɓɓe to wolwi ka nane to waɗi ɗum waɗo to laani goɗɗo mo laanake to ko kalluɗi nonon tan kanji tan o latto hundewa gonga kallunga yufsiduna fil ardi waɗa bononda e ɓawo lesdi ulaika to ayi waɓe bano nihi lahumul la'natu Allah tabbitini la'nore e dow maɓɓe ay albu'du min rahmatillahi woɗɗiniɓe ga hinnaye muɗum walahum su'uddari hamɓe bo saare hallude wodaniɓe ay al aqibatu sayyi'atu ragare kalluɗo fiddaril akirati e jango lahira wahiya jahannamu hange wiyete hite jahannamu Allah am renu min ko wiyete hite jahannamu الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا المتاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربي قل إن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء ويهدي من أناب والذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب ɗon balako jomirawo ɓangiɗo sheniɗo wi risku ɗum majjoton e dow majum sey on keɓi ɗum ko e noye ɗum dey Allahu yabsuɗu rizqa jomirawo de hanko wonte feshino risku ɗum yuwassiu hanko wonte feshino ɗum to atal risku giɗɗa nangu atal Allah to on potti he mo hokkuma amma ta nangi atal feere risku e woni mana feere an bo faɗa atal feere a riskata a yeɗata e tagu waɗa ka pompomtuki non Allah andaka dina waɗaka jawdi ndin heɓaka
hamilatun nasiba tasla naran hamiya waɗi kuuɗe ɗe jaggu kam fuu yari bone nden bo yahi wuli nder hiite hamiya Allah renu en risku ɗum hande ta heɓu ɗum ma latina e atal halal keɓirɗa ɗum de ko nyamuki ɗum ma wela ɗum wela ƴamu gujjo nana ne ɓe nyamirta mana kusel ɓe nyamirta ha ngerde ɓe anda goɗɗum getum ma bo hausa en hirna mbi wai garin banza a farau farau baɗin banza yake karewa tagu to heɓoyi shondi ndi banza to e ndiyam banza non ndi dillata gujjo to wujjoyi nane ma ɗum nafata ɗum ɗum waɗata barka o meɗina non gujjo kaya muɗum barkiɗi har waɗi goɗɗum feere wala goɗɗum henda hokka laamu shikenan goɗɗum bo halka ɗum andane halkiri ɗum ma kadi wo wara wuyta kadi wo guyka mum banane Allah renu non bo to ɗum atal kallungal ngal tagu bande boka en ɓe to ɓe keɓi ɓe feɗake tagu ɓe jofata ɗum ta yehi hande ɓe gima to gaɗa kwana 40 mi waɗante goɗɗum kadi bo wartu ha waɗi gaɗa kwana 40 mi ma ay to ɗum to ɗum kwana 40 ɗin to na ɗum waɗu ɗum kwana 120 ɗum waɗata kadi wo ta waɗi ɗum kwana 120 moye ma to ay aran ma lebbi jewego ɗum yiɗi ɗum waɗa hunde ɗum non ni o waɗa ka jogaki makko tefoyɗa fu a yaranamo shikenan an o heɓi kostoma a fondi o heɓa fuɗɗo o hokkukimo o yofa ɗum na ay o yofata ɗum tan a asibiti ay koɗano ta yehi ni kostoma yehi heɓi nanima magani goɗɗum da ko hoynata magani ɗum amma hamɓe ɓen ma deke ceede ɓe tewata ɗuɗal heewi fuu ɓe kefti dabareji yimɓe wato goɗɗum sarde wonde ko a hoyrata ɗum ko bo ɓe ɓilmama ñandere jowɗa arandere wima goje goje ɗum godo ɗum fata e ñawma ɗum heddi ma balle kerol machine ho maɓɓe ko nder asibiti ko wuse a biyake ko mbiyoɗa nga'a ɗum hoƴa foto mbiyoɗa ganton ga daruma mbiyoɗa ganton ɓila kolel ma mbiyoɗa he a biyake ko fuu way ɗum ton tewa e ñawu maɗa nden gaɗa on ɓindamba parasitamol gokkon seɗɗa ko ɓe gima ngara ta wari a yari ko e asawere nden a nanta ɗume ma nana ɓe gima ka dawo bayan sati fu ɗum wuytayi e ñawu ɗum kadi wo he a wuyto e sati kadi wo ɓeddanma goji kadi wo nden gaɗa ɗon ɗum ɓilanma magani goɗɗum kai haɓa na iri ni inare e likita en go ngara en goni ɗon hamɓe ɓe keɓa tagu hoyri e sababu maɓɓe hanjum ɗum risku mawɗum e maɓɓe hanjum wonte manufa maɓɓe ɓe keɓa andal maɓɓe e taimako andal maɓɓe ɓe gaɗanima magani ɗon koyruɗa ɗo bo ko jama emo jogi computawa mako emo ño'ina wala ma ko wannimo e maɗa ko kenya wolwuki ma o windi ko windantama o hokkima a dilli wala ko wanni a lattake kostoma ɗuɗi heewi woɓɓe bana woɓɓe ba e gonti olsa tagu to tokkanake olsa ɗum ɗon nawai tabbitin ba yaha e jaɓa magani e dilla ɓe mbaray ɗum murus gam hetta bo na on olsa ma sarde wonde nawai ɓi tagu ba dabbaji ma sarde wonde ɗi gaɗa ñaw opere wonde teteki maji gaɗa futte e balɗe ɗen ko ɗi ñami fu zafi ɗi nanata an ɗon bo non amma sarde wonde tagu oppata hela to daga honduko mum har fa'i nder fuu ɗum waɗi futton to e balɗe ɗen ko ñami fu to nani zafi to tayi olsa gonduɗa tayi wala ko wanni ɓe kokkuma magani olsa bo ayi ganɗon ga zaki gan kugal maga hanjum won to ga tawi hunde andine filesta waɗirte to ga tawi futtel e nder redu e ngal waɗana ngel filesta ni hey enga jogo enga de'ita ko moɗa fu enana belɗum wala ɗume ma hala sa ɗum sukki kerol teta futtere nden ngam ɗum futtere tetekol wonte olsa ɗum to waɗi sumunti ma waɗi filesta magel ni shikenan ko wari fu e salo jam to ashe sa'i ɗum jogi ɗon ɗum ɓeddi kadi wo nyamirkita nder ɗum ɗon jogi ɗum waɗay ka nyamirkita nder he ɗum ɓedda yajjinki inare nden ko ye ɗum hoftake ɗum ɓeddi yajugi kadi wo to na magani kadi wo jarata iri bano tagamen en ni hanjum magani majum feere ɗum haɗuki yaruki ganɗon hanga tanka nga paɗɗa e ma tagu kawai nga halka e tagu hede to heɓi magani olsa ɗum go ngara e yara magani olsa nden e yara nga hanga bo e nga hoynana ɗum zafi ɗum nanata hanga hoynuki zafi kawai nga waɗata to wodi ko faɗɗata futtel ngel e faɗɗa ngel to nde ma ngel ɓeddatako he ngel watira non amma to yadake ganɗon gan tan yarata to yari nga nani sauki kadi wo to nga wari hoftake nga hofto dow ɓuri ne nga wontirno nane shikenan he ngiya bala'i ɓeddake he ngiya tagu e yaha e yara har nana tuccinake ni fa non wala hala way hoyri kan gaba ɗaya to nden bo nde yake likita en maɓɓe ɓen fuu ɗuɗi heewi joni ha yimɓe gelle ma finti dow wigo woɓɓe maɓɓe ɓen anda haala likitanci ɗum kawai ni ɓe kaɗoyi ɗereji ne ɓe ngari fu ɓe ngari ɓe joɗake tagu wawata mana ɓe mbawata ɓe kefta ñaw ɗum akko ɓe kokka tagu magani ne handi ta wodi nasjo goɗɗo go ngarajo jawtinoɗo e huwa o ɓuranima ma fata asibiti joni Allah renu
aran ma anen kam fulɓe ta yi tago yahi asibiti ni ɗum wonnake ayi to ɗum ɓuri sembe taw ɓurayi sembe ni mana yata asibiti. To e nder maganiji meɗen ɗi fina tawa kanji bo na maganiji ɗin goni ngala ba, min e yi'ande anne ɗi jarirte woni andaka. Nda magani amma bo ɗum anda no ɗum yarirta ɗum. Ɗum ɓura ɗum yara kofiyel gotel no sai o wima jara bimbi, jara nyalawma, jara alasara. Nana mi wi ka ɗo mbimi hite ka hange ndefirta amma to nge ɗuɗi e wuro nana ɗo ihu ngulu ko. Ndiyam bo hanja wonte ɗan gareten komi amma to ɗan ɗuɗi nana heɗan nyama gelle. To magani ɗum hanjum ma non. Ɗum magani ɗum magai amma ta anda no e ɗum yarirte a mana seɗɗa ɗum yarta ɓura cokaliyel ɗum yarata ɗum maga an bo wima jara moɗare nde fu. A yari moɗare nde fu nana kadi fitina ɓeddaki. Henana sarde wonde ɓandu ɗum e dama no ko ɗum waddanimo goɗɗum o fuɗɗi yarki gaba ɗaya ɓandu ndun rikitake. Na bo magani ɗum kanjum ɗum. Don ko iri moɗetekon kokkon kon jon ɗum wima biyu da safe biyu da yamma biyu abunnan ɗiɗon bimbi ɗiɗon alasara ɗiɗon jemma giɗa dara mi hauta mi yara kon husa ire ore jewego on kon. Ai ta yari ɗum waɗai fitina ko. To non dole anduki goduɗo goɗɗum e jungo muɗum fu ande ɗum nafa to anda no e ɗum naftorte. Anda no e ɗum yarirte ɗum torrata ngam ta to ɗum yare ɗum kadi bo ɗum torra yimɓe. Allah renu. Allahu yabsutu rizqa jomirawo kanko wonte be'ito peeshino risku liman yasha'u mo o muwi feeshinanki fu sey gi'a o peeshinani ɗum o hokki ɗum jawdi ɗuundi ɗo har modiɓe saydina ali wa min ad-dalili ala qada'i wa hukmihi busul labibi waɗi bu aishil ahmaqi ko wa min ad-dalili ala qada'i wa hukmihi busul labibi waɗi bu aishil ahmaqi lakinna ruzikal hija hurimal gina riddani yaftariqani ayya tafarruqi non mo talimi ko wi saydina ali waɗi ginɗi ɗi way neɗɗo goɗɗo sey gi'a Allah peeshinanimo jawdi bo domiɗo ko ne o hirta gaɗa suudu o warta ma wala o wawa bo Allah peeshinanamo risku. Goɗɗo bo hakkilo sosai anduki ko handi wato to goɗɗo tikki debbo ma hanko ɗum yerɗata ha homtoya tsaba o wawi haala amma bo e tawa ko hirtoto ma wala ɗum lattake bone. To ɗo har he goɗɗo modibbo ma wolwi wa alimin ayat mazahibuhu wa jahilun talqahu marzuqa hadha allazi ja'ala al-awhama ha'iratan wa sayyara al-alima nihrira zindiqa. Hengi a tagu domiɗo yari domare har kerol fa amma bo gi'a risku e feeshi e jungo mako. O bo kakkilɗo anduɗo on bo hengi amana wala ɗume ma jungo mako e mo nyamira bone hanjum sey modibbo e hadha allazi ja'ala al-awhama ha'iratan ɗum hanjum yembi hakkiloji yimɓe wa sayyara al-alima nihrira zindiqa. Modibbo lugga andaljo ma to waɗi garaje ɗo hela to zindiqijo warta iya kay Allah nihi bona kona non Allah nihi bona domi ko kon kokkako jawdi minon bo kokkamin soyde ay neɗɗo wodi ko daray ɗon ko. To hanjum hemo a nanon balakinna ruzikal hija hurimal gina mo Allah riskini ɗum hakkilo fu to Allah sey harminamo bo jeynitare ngam diddani yaftari qani ɗum nawliraji seeduɗi ɗiɗi ayya tafarruqin ɗi seedi ko yi'ete seeduki kam fu fanɗi tawa kakkilɗo bo e jogi jawdi. Tawede tawa jogiɗo ndi on aran ma e burlito toya ɗum heelo burlito toya ɗum heelo. To da hande to hakkilɓe ɗum hokkayno jawdi ɗume woni amfani wa'azu bo ay wala ko. Aran ma ta nani ɗum wazina kan ay hanjum ɗum way e ka'ida gelle to ɗum ko yata gelle kewtuɗe waɗaneki bano jummare ɗum tawa wodi mana ɓe sana'aji maɓɓe kowa e wodi sana'a muɗum taw go'o ɗum tawa wodi yeddoɓe wodi tokkoɓe wato ɓe kalangu kira e gelle ɗen to weti malam nana heɓi ko wolwa malam to maggake dow minbari tinde ɓe kalangu kiri kenya nana hande holo mako ngo gonga e gelle ɗe garon on gaɗanamin ni kadi ñanden ko ɗuma mako ka gonga malam yaya amma to ɓe kalangu kirayɗo kaye o wolwata ka wolwata huwe ka fewi ko.
to woodi dillali en e gelle ɗen o heɓane o hoolira bolle to hu hawtanan eɗan nakama en hu e gelle ɗen to ummake o andine o hoolirta jonka Allah nakamani ɗum sana'a fi sabilillah a wala ngaari a wala juggal jaha daroɗa biya bo taƴa ceede he to ɗum hokkima ɗe bo he ɗum hokkima ɗe nana malam heɓi ko hoolana amman to wala geddu wonna ko malam hoolana en fu to Allah waɗino en annabo en ko en mala'ika en to ɗum woni amfani modiɓɓe annabo en ɓen ay wala ko to jomirawo nde anni noon shani meɗen wani he waɗi woɓɓe yedduɓe woɓɓe tokkuɓe kadi he tokkuɓe ɓen keɓa ko bolwa to keɓa ko ɓe kolana bo hoolo go ngarawo ngo har nder ɓernde ngam hunde ɗum fe'ake to ɗum fe'aki ko ɓe kolanta wala ko ɓe kolana to hanjum gelle to gaɗi gelle wala ko tawatake nder ɗon he tawa modiɓɓe ɓen sayire nde ɓe bolwata to gonga ɓe mbiyata e ɗum waɗa hamɓe bo mana waɗoɓe ɗum ɓe giya he ɗum haɗa min mana enci amin waɗuki nde min giɗi wallahi nde min giɗi fu min gaɗata kadi shikenan he ɗum waɗa ka wakki non jomirawo warata hunde mum daga puɗɗam maru noon o waɗi ka wakki daga annabi adamu ɓiɓɓe muɗum on andi kabila e habila goto geto goto na geto ko to noon o wari sunna jonde duniyaru mako daga ni tagu toro Allah waɗa ɗum e nder yetɓe ɓen Allah rena ɗum taweki e nder yettarɓe ɓen ngam ɗum fu ɗum tagdi mako yawwa Allah hokka e nder yetɓe ɓen jomirawo wonte kendo risku hokka mo yi dama fuu waya kadir o ɓiɗɗana goɗɗo bo ayudayiquhu liman yasha Allah min tuubi o ɓillanadi goɗɗo bo wala ne konshoro hajeji muɗum kumtata ko nyamata madda ker ɓiru fiifu ɓiru wiccu kay mbiyoton ko amma ngam ɗum sey giyawa farihu ay alu makkata ko mana yimɓe duniyaru he giyaɓe sheyoro farha baɗarin iri seyo mana ngo ƴaggare bil hayati duniya e gurdan duniyaru tan ay bi mana luhu fiya keɓɗo ɗum he giya e diwa e yopto e fiira mana e hoɗa hanun kan Allah hokki ɗum alhaali bo wamal hayatu duniya gurdan duniyaru ɗan ɗan lataki fi jambi hayatil akirati to ɗum lenciti mana e gurdal lahira illa mata'un sey kawai nanki belɗum goɗɗum seɗɗa goo ay shey'un qalilum yotamatta'u bihi wa yadhabu ɗum goɗɗum seɗɗa goo komo nanata belɗum majum kawai ɗum dilla ɗum ɗalamu ɗum yara e seyaneki hanjum to ɗum jungo maɗa ma to ɗum latto nder ɓernde maɗa to ɗum jungo ma to ɗum latto nder ɓernde maɗa nana e ɓernde maɗa an ba a wala ɗum ma ngam ma no a nanta mana e ɗum wanma ƴaggare wonde a nana mawlitare wonde a nana ba a ɓuri wane en no Allah ɓurnuma a hulata natare waɗa ƴaggare nden jomirawo kadi bo witinma gaɗa ardinoya kadi bo goɗɗo waɗama ɗuuɗi heewi ndare ɓaale ɗe jawdi ɗe kooti wala ɗume ma ɓaale ɗe ngalano ɗume ma kooti jawdi ɓaale ɗe ngalano modibbo ɓaade godunoɗe modibbo wala on giyayna jomirawo noon waɗata to an a hulata a miijata ko a tammi ko keɓɗa ɗum taboto ay a anda ko wodi gonɗo goduɗo garanti ko mari ɗum taboto e jungo muɗum nana sa'ire wore hen wara ɓura sembe neɗɗo sa'ire gotel fa he wara ɓura sembe neɗɗo Allah renu wa yaqulu alladhina kafaru he perɓe e mbi'a min ali makkata nder yimɓe makka lawla halla unzila alayhi ayatun hanko muhammadu o kam sallallahu alaihi wasallam ko haɗi ma ɗum jippinanamo hanko ma kayefa gokka min rabbihi daga jomi ko e moye hanko annabijo amma o wangina e jungo irin ko annabi Musa o wanginayi sawru irin do annabi Musa o wanginayi ngeloba irin ga annabi Salihu amma waɗu goɗɗum kayni ɗum mana ɗum dara kowa anda annabijo in yaso qul lahum bi'aɓe ya rasulallah inna allaha yudillu man yasha'u jomirawo erna mo muyi ernuki fu idlalahu wala tuguni anhu ayatu shay'an kayefaji gaddeteɗi ɗin ɗe keƴata ɗume ma kadi way hamɓe yimɓe gaɗa en ɓen ton ɓenno nde ɓe fofi ayaje ɗe ɓe giɗi ɗum waddana ɓe nde ɗum waddani ɓe ayaje ɗen ɓe nuɗɗinina ay ɓe nuɗɗinayi ɗum nafina to ɗum wari e ɗum nafana ay ɗum nafata hamɓe yimɓe annabi Musa nde ɓe gi'i sawru ndum ɓe gi'i jungo ngon ɓe gi'i ngeloba nganga annabi Salihu ɗum nafiɓe na ɗum nafayiɓe ay ragare maɓɓe ɓe kalka aɗon ma to ɗum waɗani on noon ɗum waddani on kayefaji ɗi fofoton ɗin to ɗum wari ɗum halki on ɓurani on na ay ɗaleki moɗon ninnin latto kowa he e lahira ɓurani on laataki bo hanko annabijo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam hanko wonte ragarejo annabo en nulaɓe wala goɗɗo annabijo wartata e shari'a gokka ɓawo mako garduɗo goɗɗum fu jaɓantake ɓawo annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam
wa yahdi jomirawo hanko wonte kandito ay yurshidu ilayhi ay ila dinihi man anabo gartoyɗo e maako fu sey mo handita ɗum e diina maako sey tokko laato hanum ko Allah yiɗi hanjum yiɗi ko annabijo yiɗi hanjum yiɗi henana yidde muɗum wardi e ko Allah yiɗi. Alhamdulillah yimɓe meɗen julɓe fu non gontirɗen ɗuɗal heewi fi ko Allah yiɗi hanjum giɗɗen ko Allah yiɗa bo hanjum woni en giɗa en andi ko en anda. Joni on gi'en ɗo en fu meɗen ne fotuɗen ɗo ko haɗi en yaadu hijju kawai en ngala ceede ɗen min kan nimi tammani en ni mo giɗa ya dillahi makka fu nder meɗen to ceede ɗen woni wala na fa to yowɓe hijju ɓen ɓe jaha ɓe gartido e ceede ba fa mo gi Allah ɓe giɗi ɓe yaha inare suudu Allah ɓe jaha ɓe njuro annabijo to ayi a yidde Allah e ɗon yidde annabijo bo e ɗon kawai ni nde warete nde hurande nafa neɗɗo hanjum wonte ma'ana woɓɓe fu keɓtayi amma kowa yiɗi Allah kowa yiɗi annabijo wala mo ɗum juɗata babba ƴakka na bo ga goɗɗum ba Allah harmininga wala mo ɗum juɗata kuti ƴakka na bo ga goɗɗum wayga wela ba tatammoɗa mi nani mi nanayi mimma gonga ay konano na tagu kan shaydo ko andi malam ya to shaydimi nandu wela ba kadi kay min ɗo shaydimi nandu wela ba to ay mi shaydake ko mi anda bakke jire ko bakke e beli mo yima ka dowru mana anu ma anda kenan to gamma non min ma ɗum shayda jire e dow bakke e beli mo yima ka jire mana to gamma non hamɓe kusel kuti e kusel jawdi fuu ma belɗum majum fotay amma en ɗali kusel kuti sabo ngam ma yidde meɗen e Allah wi harminani engel anen bo dariɗen mbiɗen ngel harmi tagu tammi hanum wonte yiɗangel hanum e hoore mum ba ɗum wañuki jomirawo ganirɗangel gam jomirawo wañingel waɗi gayɗangel amma nde oyi ɗum ƴakka mbi'a ɗum ƴakka neɗuyete mbala nana da ɗo a ƴakka hakkilo maɗa e walti a ɓiray ma har shashan ɗan ko ɗan fuɗɗi nyoluki ma to weti a heya ɓiri e ɗum wayi non to on kusel bo to ngel kuti bo ko ngel kesel mi tammi a ƴakkata to gamma non yidde meɗen ɗon hawti e yidde jomirawo wayki meɗen ma ɗon hawti e wayki jomirawo to jomirawo yiɗi hunde henanen en giɗi ɗum to jomirawo wañi hunde bo henanen en gañi ɗum kamma non hanjum woni alama kanda mo julata ma e ɓernde mum andi jamminayi mo julata ni accuɗo julɗe ni o andi hanko e hoore mako mata ƴamimo no waɗi o julata ande kawai Allah renu ta holanimo bo o heɗitoto holo ngon ko da o fuɗitata o jula julɗe ɗen amma o andi ni o jamminayi nawai o nanay hakkilo mako e walti nder o jammini ne o waɗi non ba ko na non bo kuwo gedduma ta ɗuɗɗo jon jaro taba ta yi ɗum an taba bo an bo gaɗa ka surnuki nder ɓernde maɗa hiite hemo a gaɗane min do Allah handitami ay mo faami e ɓandu mako yigo hanko woni wala gonga nawai a hanko e gonga mako amma ta yaray jara ba o wiyatama kama kono a waɗanayno bo do a mbiya to ne jarirta ni Allah wan ɓiɓɓe maɗa ma jara wallahi mo jogitoma gaño mako har abada o ma a gaño mako sabo ngam ɗume sabo ngam hanko ma o yiɗana ɗum hoore mako ma ballentana o yiɗani ɗum goɗɗo sabo ngam non hanjum laati wigo ashe yiɗuki meɗen fu ɗon hawti e yidde jomirawo wañuki meɗen bo ɗon hawti ɗume e wañuki jomirawo to jomirawo wañi hunde ni anen ma en gañi ɗum hanjum woni alama kanda amma nyande tawɗa to jomirawo wi yiɗa hunde an bo hanjum giɗɗa to wala kanda e nder ɓernde maɗa ko jomirawo ya yiɗi hunde an bo nana a yiɗa ɗum to bo to wala kanda e ɓandu maɗa ngam alama kanda hanjum te ko jomirawo yiɗi fu a yiɗi ɗum ko jomirawo wañi fu a wañi ɗum ɗum kadi ko walattake ummul akarasi alamu bi lugatiha inna kurmajo hanum andi mana hanum ɓuri kowa wawuki kurmare ko na non gamma non kowa hanum andi hoore mum linciti hoore mum nani yiɗi to jomirawo yiɗi wañi to jomirawo wañi to wodi kanda yiɗi to jomirawo wañi to jomirawo yiɗi to wonda e kanda Allah rena en allazina amanu ɓen ɗon nuɗɗinɓe wa taɗama innu ay taskunu qulubuhum ɓerɗe maɓɓe mana e ndemba bi zikirillahi e indore jomirawo ay wa'adihi hanjum wonte wa'adihi mana alkawe mako ala nde itena non jama'are bi zikirillahi taɗama innul qulubu mana ɓerɗe ɗon de'ita ndemba e indore jomirawo ay qulubul mu'minina ɓerɗe mumini en fu to ɗum indi jomirawo ni to haala wati zikiru ɗo e dow geɓe ɗiɗi zikiru amrihi wa nahyihi umrore mako e haɗore mako
ko bo zikiri irin ɗum zikiri la ilaha illallah ɗum wala ko weli ba majum, wala ko weli ba majum sey qur'anu. tagu maimako hosha memori muɗum hebbinandi gimi goɗɗi Allah waɗi ngandi maɗa ngandi bondi, amma kocuɗa shirmeji gaɗɗa gukkinanɗa mana ɗum ngandi maɗa latto nde ma kawai gimi daga gimol sai gimol. ɗume maren bade min wi min ɗabi'a min nawai gam ma wai kulol Allah ba, min bo mi yiɗa gimol ma non e ɗabi'a e woyelan ɗum tawata ma gimol ko seɗɗa go gimol mi yiɗa ɗum ma mi anda ko waɗi ma. nawai a gam ma wai huluki Allah bo fa wai waɗi non wai har yariyam mi yiɗa mana gimol ba. min ni kawai ɗabi'iyan non heminana ba goɗɗum ba ƴoyritaɗo ni, to ɗum waɗama heminana hakkilo an e ummo. nde wore ɗo min dilla e Lagos min nasti mota waymo min gondi direbajo on way hanko way to na e ɗum waɗa mbaggu way o tuqatako deydi ini to hande bo en baɗɗake kenan imma Lagos ɗum fami bo min gondu e yeeso mota ngam ɓe gukki kasel ngel tefuɓe ɓe mbara ngel ɓe mbarayi ngel min gaɗi ka yaadu heynam mi har hoore an e nawa har jijjaji dande an e nawa mi relli mi hukka hoore an daga mi tuuri kolel an daga mi faɗɗu ɓe ɓurayi an andukine ɗum faɗɗirta. min de'iti hirw min dilli kadi wo o fuɗɗiti kunnaki kadi wo huɓɓutumi faɗɗuki kadi wo min dilli kadi hewo fuɗɗi ɓernanki to jemu mota ngam bo emin gondi e nder mota ngam hanjo hay o tefata wa yiki ay hanko joni to na e ɗum waɗa iri bano bawɗi ɗin o heɓta waɗa tuuki jemu mota ngai to hokkanga ɗo hokkanga dille gaɗa ɗon hemo jaɓi min gaɗi ka dilluki to nden hunde ɗum wontiri woɓɓe ɓen kadi joni ngam Allah waɗanma ngandi bondi waɗanma noppi amma bo ngara kosha ngandi maɗa bondi maimako kebbinandi e qur'anu e zikiri nden ngara kebbina ngandi maɗa e gimi non kawai haɗa jata ummitineɗa e gimi nyandere gaɗa a mayi ɗum ummoɗa a waɗa firi ko bo a waɗa gimol fati Nijar ko ɗum firanma na ɗum alheri e maɗa. Allah waɗayima mere non ma kalaktukum abasan inji zabura ma kalaktukum abasan mi tagayi on mere wala taraktukum sidan mi ɗaccayi on bo mere siddan. jomirawo tagayi en mere non kawai a jomirawo tagayi en mere non kawai ngandi nde o waɗani en o waɗanayi en ndi ngam ma gukken gabtaruji nder maari o waɗani en ngandi meɗen heɗita qur'anu mana ta heɗitake qur'anu ngal sumpiti ɓernde maɗa ɓuranayima ko bo gukka zikiriji mana ko gukka wazuji modiɓɓe gaɗa ka nanuki asar ɗume gaɗa e dow ɗon ka waɗuki zikiri la ilaha illallah ko bo iri zikiri ɗum wuro harazimi ɗum ɗon ɗum wala mbaggu ɗum hanjum ma wodi ɗum mbaggu wodi ɗum wala mbaggu gukkan mana wayel maɗa kanjum hengi awa joni sukaɓe meɗen ko barema way tagu hey MP3 wa muɗum e wuttudu ko nawi ɗum ma hande tagu majji hamɓe ɓe gi'ata gimmi ɗiɗi ɓe gaɗata shede ɓe tewata to ɓe gaɗiɗi ɓe kenyi nawa ɓe guyta ɓe gaɗa ka hetinakiɗi ba an bo ɓe joyima hetinakiɗi kawai a waɗi ka hetinaki e mere a hebbini ngandima ɗi fu mari mana shirmeji harɗe neɗɗo yata nyawa waɗa ka waɗuki iri majum on gi'ayna tagu ko wowi kam tagu ko wowi waɗi ka naninki kan nana hanjum watta ka nanuki daɗon mala Adamu en sayire nde ɓe kirata wuro jingi leƙa en minon yohoɓe daruki ma to mi yetti min nana tagu e nana e gaɗa mum ɗo on mbowayna mbale feere muɗum bo wala moye ma fa saboga kenya ɗum wali waɗuki ɗum amma to weti kawai non kawai ma nana on mbowayna mbale ka gaɗa maɗa bo an tan to non hunde ɗum wontiri ta hebbini ɗum nder ɓerde maɗa e gaɗa ka nanki ɗum e gonɗa fu iri majum har ngara nyaw ajal ma e gaɗa ka nanki ɗum hanjum ngam hanjum wurtoto tagu ko hebbini ngandi muɗum hanjum wurtoto e jiki mayuki muɗum heɗum wara ɗum pilitina ɗum latto wawata heftuki getum ɗum e sa'ire nde aran ma a wowayno getum ɗum tinde a wowayi ɗum hanjum sai ɗum waranma nyanden ɗum warantama nyanden kamma noon ko mbownoɗa ɗum e gonɗa fu hanjum gaɗata a yiɗi a yiɗa hanjum gaɗata ko a yiɗi a yiɗa hanjum to hanjum wartantama kamma noon en gaɗu kokari useko ni neɗɗo ɗacca ɗum e dow yidde muɗum na way a'a way goɗɗo dolɗi ɗum aluki ɗum ba e dow yidde muɗum yurmina hoore muɗum ngam ɗaccuki ɗum ɗum bote hoore mum na ɗum bote goɗɗo muɗum ba ga ɗali ɗum na way a'a way a jamminani goɗɗo ba jamminanki hoore maɗa mbo'ina hoore maɗa mbo'ina ɓe keddata hanjum wonte jonde jam hetina qur'anu mana ay qur'anu a dursaygal ngal fu hocum mana suraji dammuɗi gukkana memori maɗa e ɗum waɗa a tokkito han dursa surawol e non ayda MP3 wa maɗa nafi
amma en fitirewa a joginga e nga waɗa gimi hanji naɗi al'ada maɗa to ɗum pina tawa maɗa no ma dikka ma hande nano iri gimi fulɓe e dow mana tokkiɗo al'ada feere ɗo kanum al'ada muɗum ay hanum ko to tokkaki al'ada goɗɗo feere ka ay majji nder al'ada muɗum no ma waɗayi nden kadi o tokkaki al'ada woɓɓe feere hanum wala ɗum ma saray kadi to Allah renu non hunde ɗum wontiri wal alladhina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tadma'innul qulub alladhina amanu ɓen ɗon bo nanuɗɗin ɓe tuba lahum aljanna tabbitaniɓe ɗo mubtada on reeta haala kabaru hu kabar ma kanjum te tuba lahum allazina amanu wa amilu salihati ay ko heɓi ɓe ko wodani ɓe a tuba lahum aljanna wodani ɓe hanjum ma ɗo mubtada ɗo bo kabar han ka jumla kan daga allazina amanu wa amilu salihati ka huma kay ka dari bano ma'ana helmere wore tan ma'ana ɗum mubtada ɗuba lahum ɗo bo masdarum min ɗaba ay ɗaba ya ɗibu ɗuba masdar kenan ɗan kuma walattake masdarul lafziyun aw shajaratun fil jannati modi ɓe mbi ko yete ɗuba ɗum lekki gokki gonki nder aljanna yasiru rakibu fi zilliha mi'atu amin ngabbiɗo wawai waɗa yaadu e lesɗoydi maki duuɓi temerre maya kaɗaw ha o wawata o re'a mana ɗoydi maki ɗum lekki nder aljanna ɗoydi lumɓuy ta torro hakkilo maɗa ma kayaji lahira nanda e duniyaru ɗi nanda e shaniji duniyaru hakkilo meɗata wawa heɓtuki kowoni nder aljanna bane wawata heɓtiran ma'ana nder kowoni nder hiite ngam nder aljanna annabijo wi fiha ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala qatara ala qalbi basharin qaddu e nder aljanna woodi ko noppi meɗa nana gite meɗa gi'a ɓernde bo meɗa torƴo heɓta ba majum ko seɗɗa go gama non ko ɗum waddi kaya lahira fu kawai inde maɗa imanu bihi nuɗɗina e majum taw gi'a o legga yaji ɗo kai ne ɗum warata lekki e ɗum yaɗa na on shani maɗa dama dina maɗa allazina yuminuna bil gaybi hunde birni ɗum to ɗum wi'ima ndane ɗum wontiri e shani lahira nuɗɗina non ɗum wontiri hanjum woni kugal maɗa gamma non yeshitaki lekki ki neki wa iniki wa huna on kugal meɗen ba illa iyaka gaɗen imani tinde ɗum wi en non to en nuɗɗini non ɗum woni ɗuba lahum wa husnu ma'abo e hotirde wonde ay marji hotirde wonde welde e les ɗuba ɗon ha tokkoɗen ko modi bo wi ɗo oy wa asalu ha fi darin nabi sallallahu alaihi wasallam ersese fofodu mana lekki king woni daga nder sare annabijo sallallahu alaihi wasallam nde aljanna wa fi kulli darin wa fi kulli darin wa ngurfatin fil jannati nden bo ki yoni e nder kala ɓaade fu e suudu ndu aljanna min ha gusnum wodi lishal ma'ana e nder ɓaade fu e nder suudu fu ndu aljanna la yakalqullahu launan wala zaharatan illa wa fiha minha illa sawadu noneji boɗɗi ɗi anduɗa fu e ɗon wodani findi lekki ki sona ɓalejum hanjum tan wonte wala e ɓandu maki wala yakalqullahu fakiyatan wala samaratan illa wa fiha wala ɓikkol lekki gokki godaki e jonde duniyaru ki andunoɗen ko ki en anda paheto ma'ana rimi e ɓandu lekki kinkin min ha yambaw e maki e ɗon mana ɓikkon kon ɓulata min asali ha aynani daga fuɗirde maki wodi mana shofi ɗiɗi alkafuru was salsabilu wodi mana urdi mbiyetendi kafur nden bo kadi bo ilagol gotol bo salsabilu ndiyam belɗam yaranana ɗan reeki ɗum hakkilo mum waltaki kullu waraqatin tazullu ummatan mana barwallol gotol fu hako'ol gotol fu ngol wawa mana ngol ɗoyna ummatore guda siyabu ahlil jannati takaruju min akamamiha kolte ɓiɓɓe aljanna ma lekki kin hankiri mata ma'ana nder kuuɓe maki mana ne anduɗa kuuɓe hottollo ko ɗum peccata e ɗum tawa hottollo e nder ɗon hanjum wonte akamamu kuuɓe ɗen ɗon ɗe gaɗa ngan ɗon lara tekkuga nga ɗum peccata hanga wonte kuuɓe to mana nder ɗon e ɗon nder kolte ɓiɓɓe aljanna ma ɗon nder fatambutul hulalu wal hula fatumbitul hulala wal hula
mana eke funna mana ndiyamji belɗi nden bo e kayaji kolliya fuu wa yakaruju min hal kaylul musarraja almulajjama har pucci mana goduɗi sirdi gaɗanaɗi labange e gurto daga lekki kin mana e kirimakon kadi a yana kadi ɗum wurtake haala jonde duniyaru ka wima lekki ni kirimi fuccu kan ay handi wurtake haala jonde duniyaru heyde kaya maɓɓe ton lahira hamɓe andi komi ne wontiri bala ya tomi torruma mi yarki ndiyam pewɗam waddata iri majum puccu ha e labangal majum ha e kirke majum lekki kin e rima wal ibilu biri hali ha wa azimmatiha non bo geeloɗi ɗi gurtodo ma'ana e daɗɗe maji ma'ana e sogayol maji hu e wanga e lekki ki ma'ana ɗuuba ɗum ɗuuba lahum ma'ana ɗuuba tabbitaniɓe ma'ana lekki kokki belega ni nanki belɗum tan ɗo ɗum sappato en ɗum kinaya kazalika أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب يومرا بانجيدو شنيدو كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب الله جومرا بانجيدو شنيدو وي كذلك أي كما أرسلنا الأنبياء قبلك بني من نولونو أماتوجه قد يسو ما تون أنبو إمبي amma da ɗon arsalnaka min nuloyima fi ummatin nder ummatore qad kalat min qable ha umamun nde ummatoje goɗɗe ferwino arti warki litataluwa ay litaqara alayhim allazi awhayna ilayka ngam janganaɓe ko min nuldoyma hanjum woni alqur'anu wa hum alhaali hamɓe ɓe yakafuruna ɓe ɗon kemnanono nane ma birrahmani e jomira on hanjum waɗi min mbima ngara mana tokkinaɓe atal haysu qalu wakkatire nde ɓe mbiyata lamma umiru bis sujudi to ɗum umriɓe mana e sujuda lahu ɓe sujudina jomiraɓe jawomar rahmanu moy woni rahmanu o kam ulla on mbiyaɓe ya muhammadu huwa rabbi anko woni joman jomi on bo la ilaha illahu wala kanduɗo dewal sona hanko alayhi tawakkaltu minka e maako dogodimi anon ma bo kanko garton dogo doɗon wa ilayhi matab wartirde fu e maako woni anjum woni ma'ana tubirde wa nazala lamma qalu lahu in kunta nabiyyan fasarir anna jibala makkata waja'al lana fiha anharan wa uyunan linagarisa wa nazara'a wab'ath lana aba'ana almauta yukallimuna annaka nabiyyu nanta on gabton ka aya yeso a jippake wakkatire nde ɓe mbino annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam to a lattake annabijo bane mbi'ata non kam nda kugal ngal gaɗantamin fasayyir annaji bala makkata kaƴe gonɗe nder gelle makka ɗe fuu fartuɗe waja allah na fiha anhara gaɗanamin shofi e nokkuje ma latto ɗum juggi inare ndiyam waɗa ka walaki wa uyunan mana e ɓulduɗe linagarisa min keɓa min tiggina dibinoje wa nazara amin ayina audi fere fere banda ɗon wab aslana aba'ana umminan min baba en amin mana almauta mayɓe yukallimuna min ƴamaɓe ɓe jaabo min annaka nabiyun e dow wigo annabijo to na non min jaɓata ko mbiyatami nani taw sharaɗiji kane mbinoɗen keña kadi hamɓe kokkata jomirawo ko waɗata hamɓe giyata nda ko gaɗata ɓe giya jomirawo nda waɗani hamɓe wonte wi'oɓe allah waɗani ay ɓe fanɗi ko jomirawo ay ko o yiɗi o waɗata fa'alul lima yuridu hanko ko o muyi fu non o watta wala goɗɗo dolɗatamo yamo hande sey a waɗi kaza hande da to jomirawo tokkotono ko ɓe mbi ay da lattake fijirde he giya allah bacci ko na non nandi to ni haɗum wimo waɗu he o waɗi noon tan ka ay lattake ba allah bacci fijirde kamma noon na un noon ba hanjum jomirawo wala wanna ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قديت به الأرض أو كلم به الموت بل لله الأمر جميعا
أفلن ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارئة أو تهل قريبا من دير حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. جومرا بانجيرو شني دوي ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل الله الأمر جميعا أفلا ييأس الذين آمنوا أن لم يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارئة أو تهل قريبا من ديارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. جومرا بانجيدو شنيدو وي لو أن دادو وي أنو hoddir nawai haqiqa ɗum waɗay ɗum ba wala tokkirantoɓe ɗo ɓe waɗa ɗum ɓe kewtayi ha ɓe mbiya ɗum waɗa ɗum ɓe kewtayi non ɗum hoddir walaw anna qur'ana da ɗum hande qur'anawal ngal jangantaɓe suyirat bihil jibalu ɗum dillinayno kaaƴe ɗen e magal jabalu abu kubaysa han to hayre nden ɗon junde heddore e kaaba hayre wonte ko wanni ɓe hatta ngal ɗon minaruwal ngal ɓe ngaɗi agogo har joni ngal ɓurayi darde mana hayre nden ɗon jabalu abu kubaysin hayre wonte hayre ɓurde towki e makka e kedduɗa fu gelle makka heya ƴeewi hayre nden ta indeni to haram ɗon woni nuqilat an amakini ha ɗum yiya ɗum sottina kaaƴe ɗen daga ɗaccuki nokkuje maaje aw quɗɗi ay shuqqiqat bil ardu ko bo qur'anuwal ngal e magal ɗum sekkita leddi ɗum waɗanaɓe ma'ana shofiɗe ɓe mbiyatan ɗin aw kullima bihil mauta ko bo qur'anuwal ngal e nder mu'jizaji magal ngal wara ɗum wolda mayɓe mama en maɓɓe ɓen ɓe mbiyata ɓen bi an yuhuyuɓe foofine jomirawo e lama amanu min andi kayam ɓe nuɗɗinta ko non ɗum ma waɗi ɓe nuɗɗinta ayi misaliji shalake gaɗa tonno woɓɓe teɓi fofi goɗɗum bano yimɓe annabi musa ɓe mbiya to a do'anake min allah jabanake min nuɗɗinay kadi wo to ɗum do'anake ɓe ko woni e hawtade e maɓɓe dilli ɗaliɓe kadi wo ɓe guyta banane non woni gikku ɓi tagu nde nani belɗum fu to gaftaruji muɗum e ɓadi ta yi ma'ana witi tokkake allah ɗuɗi heewi fu e to nani bone tam to nani bone bo kadi ɗon bo hewarta allah kadi ɓakko ɓingel tagu balillahul amru jami'a jomirawo kanko je fi ɗume majum laali gayri hiku goɗɗo ma ko wodanayimo ɗume ma fala yu'minu illa man sha'a wala bo nuɗɗino sonamo jomirawo muyi imana hu nuɗɗirre muɗum duna gayri hi ko heddi ga e mako wa in utu maktarahu hande to ɗum hokkaynoɓe ko ɓe fofi ɓe tefi ɗum ma wa nazala lamma arada sahabatu ishara ma maktarahu ma'ana ɓe nuɗɗinta koda ɗum hokkaynoɓe ko ɓe fofi ɗum ha aya kanka jippake lamma arada sahabatu ishara maktarahu ɗama an fi imani sahabo en woɓɓe kawtigi to ya rasulallah tun ko ɓe tefi ɗum kam asbabun nuzuli leston ɗaɓarani wurtino e hadisiyol o gayrihi an ibni abbasin daga abdullahi bi abbas qala mo wi qala nabi sallallahu alaihi wasallam annabijo meɗen wi in kana kama taqulu fa'arina ɓe gimo in kana kama taqulu fa'arina ashiyakanal awwala nukallimuhum minal mauta to lattake bane mbirata qur'anu ma ɗum wontiri e ɗum wadda kayani ɗum kayefaji to hollumin dotti en amin arande en no min ƴamaɓe wafsaha lana hadhihi ljibala makkata allati qad dammatna dillinan min kaaƴe ɗe e pilitinɗe makka garɗe pilitinmin walane min dimboro fa nazalat he aya ka a jippi nde ka jippi kadi hanjum woɓɓe nder sahaba en giɗi mana annabijo to ya rasulallah hunde ɗum ɓe tefi ɗum waɗana ɓe ɗum ne to ɗum waɗaniɓe ɗum ay ɗum ɓurake mo fewre fu kadi way jomirawo tokko ko yimɓe gi'i hanjum jomirawo afalan yai asil ladina amanu
nuɗɗinɓe sahaba en ɓe joni ɓe taƴayi gikke aygol yahi asgol way alam ya alamgol honi kadi joni mumini en sahaba en tefoɓe ɗum tokkirano heferɓe ɓe kam ɓe andana an ɗo mu kappafatum min as-saqilati wa ismuha mazufun ay annahu ne fi woni law yasha'u llahu da jomirawo mu wino ay la hadan nasa jami'an da handitino yimɓe ɓe ɓe fuma ilal imani